assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ene wayno kadi en garti e windande men hande, windande men ɗimmire etaya, nde wonno jiɗɗen ko wona doge doge, beele kala hen rogere ɓennude, nden rogere wona woduɗo heedi. Rogere adine nde on jangino hen attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi aɗɗayibatu salawatu lillahi. ɗum ko an huccitno e Allah, aɗa haalda e Allah. hande noon ko Allah huccite e maɗa, ene haalda e ma. sabu na sallallahu alaihi wasallam goto o woni fofof ɗo Allah ɗo. nden noon ɗo ko Allah ene haalda e nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, to ko nelaɗo sallallahu wonno haalde e Allah, hande kadi Allah ene haalda e meɗen. holko wiyen wadde haɗen yaade toon, an mo jeeno ko e galle he Dental Dina TV, mbaɗa abonné, wona a yiɓi galle o, a jeeyama e galle he e golle he. hankadi a jeeyama e galle he, a jeeyama e golle he. oɗo numéro noon ko hen mbiyeɗa yawat ballal ma e jingere ma. oɗo numéro mbaɗa hen ballal ma e jingere ma. 77 906 14 81. so goto fo deƴƴi tan deeƴi, on jarama jokke golle, yoɓata courant, yoɓata wifi, kadi wallata kadi janggo soko jangguinowo. woni wadde enen wonɓe hemɓe ndendata balluden koye meɗen, gacci hajuji eɓe janggi noon, kadi on kadi balle jangde nde no yaadiri yeeso. so tawi min gaccidama tan golle ɗe, min mbiyama on jarama jokke golle, min kadɗama ɗon, jokkata golle ɗe. ko jokkateɗe ko ndenden jingen, min keedaga keedan toon. son dawi on keeɓi seeɗa yalmon, min keeɓa hen seeɗa, wona nanen jaaɓe. bisimillah. tawde windande adine nde en jangino toon attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi aɗɗayibatu salawatu lillahi. ko ɗum wonno windande mon adine nde. hande noon eɗen naatana e windande ɗimmire nde. hande mbiyeten ko ay ɗo woni as-sa-la-mu, wona assalamu. ako ɗo haaɗi alay, ay anani alay, ay ɗo ko ka. on jangino assalamu aleykum, kum jangunɗon, hande ko ka janguɗon. assalamu alay, ay ka. to woni ko assalamu aleykum, hande ko ka tan katta. wadde assalamu aleyka, anni assalamu aleyka, ay kaade. as-sa-la-mu alayka, wona assalamu aleyka. ndennina mbiya assalamu aleyka, assalamu aleyka, assalamu aleyka. ɗo en mbiya ay, ay ko ɗo ko yu, ɗo woni han, ɗo woni na, ɗo woni biy, ɗo woni yu. woto mbiya ayyu ha ɗo, ay ɗo woni ayyu, ɗo haaɗi. hanna ko ɗo haaɗi. biyyu pecca ɗum mbawa tarde, wiyata ko ayyu hanna ay biyyu. ayyu e hanna e biyyu, tati. ayyu hanna biyyu. ƴetta ayyu o, ɗakka hen hanna o, ɗakka hen biyyu o, mbiya ayyu hanna biyyu, ayyu hanna biyyu.
ayyu o ene siddi hanna o ene siddi ay biyyu o ene siddi wadde ɗo koko siddi ayyu ɗo ko siddi mbiya hanna ay na ɗiɗi ɗo ko yaa ɗiɗi ayyu koko siddi ay hanna koko siddi ay biyyu koko siddi ɗo ɗiɗi yaa wonɗo ɗo ko ɗiɗi na ɗiɗi yaa ɗum wiyete sidda wadde ayyu hanna biyyu ayyu hanna biyyu ayde deni na mbiya ayyu hanna biyyu ɗo woni assalamu aleyka ayyu hanna biyyu assalamu aleyka ayyuhan nabiyyu assalamu aleyka ayyuhan nabiyyu ayde assalamu aleyka ayyuhan nabiyyu ayyuhan nabiyyu ay biyata ayyuhan nabiyyu ganda ko jangunɗa ko hankadi ko jangde jangata mbasa nyawnu tan kadi adan ayeta bindi a anda bindi hande no a jangi bindi a andi bindi bindol windama wadde ƴeew bindi ɗo leydi jangira noon ɗo mbiyata ko as ɗo ko sa ɗo ko laa ɗo ko mu ɗo ko a ɗo ko lay ɗo ko ka ɗo ko ay ɗo ko yu ɗo ko han ɗo ko na ɗo ko biy ɗo ko yu wadde ngol ɗo bindol ala ko woni e maggol ka janginanoko e nder masɗe wona joni so ari noon pecca ɗum mbiya assalamu aleyka ayyuhan nabiyyu mbiyata assalamu aleyka kaɗaɗo ayyuhan nabiyyu ayde assalamu aleyka ayyuhan nabiyyu ɗon timmi garama leso wa ay ɗo ko rah ma ay ɗo ko tul ɗo ko laa ɗo ko hi mbiya wa rahmatullahi wa rahmatullahi wa rahmatullahi ɗo ko wa ba ra ka tuhu ayde assalamu aleyka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu ayde assalamu aleyka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu aya jangino salminandu a wino assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu gane assalamu aleyka holmo haadata ayyuhan nabiyyu haadata wadde enen fof en naati hen teskede enen fof koye makko jeeɗen sallallahu alayhi wa sallam Allah ne haalda e makko ene wiyama assalamu aleyka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu o to mo gadano o ton ko an huccinno e Allah aɗa wiyamo attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi aɗayyibatu salawatu lillahi hande noon hadara Allah feeñema wima assalamu aleyka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu assalamu aleyka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu assalamu aleyka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu sa ari windande gonde bindande e karnema ɗiggi ƴetta ndeɗo mbatta hen non jarta ha gayna on saha wona heeɓi windande nde
ñande fof keɓa seeɗa mbatta e oya seeɗa so gasoyi tan timmina tayama on paami hande janguɗon tan ko assalamu aleyka ɗo haaɗi ƴetta kuƴol ma e karne ma binda ɗum ayyuhannabiyu ko ni windirte ƴetta kuƴol ma e karne ma binda wa rahmatullahi ko ni windirte ƴetta kuƴol ma e karne ma binda wa barakatuhu ko ni windirte ƴetta kuƴol ma e karne ma binda on saha noon wona jangude e karne he aɗa wiya assalamu aleyka ayyuhannabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu assalamu aleyka ayyuhannabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu janggen assalamu aleyka ayyuhannabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu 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 التحيات لله الزاكيات لله الطيبات الصلوات لله سدقي دونا هن السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته ساجنجي التحيات لله الزاكيات لله الطيبات الصلوات لله سدقي روني هن السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته ساجنجي التحيات لله الزاكيات لله الطيبات الصلوات لله سدقي دوناهن السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته ساجنجي ويندند أدينند أواويند ɗum wonno attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi aɗɗayibatu salawatu lillahi ɗon hanno windande ɗimmide nde ndewnata hen ɗum woni assalamu aleyka ayyuhannabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu wadde windande adide nde wonno toon ko attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi aɗɗayibatu salawatu lillahi hande noon ko assalamu aleyka ayyuhannabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu hande janguɗen ko assalamu aleyka ayyuhannabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu
hande janguɗen ko assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. windane mo ɗimmire nde ɗum ɗo janga hande. windane adine nde jangano hen ko attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi aɗayyibatu salawatu lillahi. windande ɗimmire nde janga hen ko assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. jonon ndenninen ɗum laaw gotol no mbiyaten assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. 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 windande ndeɗo dow o ɗum ɗo jangata lawol gotol. ɗum woni assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. ɗo kadi tuggiɗo ha ɗo wa rahmatullahi wa barakatuhu kasi jangen assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. ƴetta kursma aɗa janga aɗa lima sa jangi hen daaɗe temedde a wawat assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. wala yeɓere assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. wala yeɓere assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. a jangi a wawi ƴetta non kuƴol ma mbañito e karne ma wonta a wawi to gandal haqqille kadi ngara janga ɗum e bindol aɗa winda jungo ma na yooɗa ena yooɗa a jiɗɗo ko min ɗum jungo windira ɗum ɗo ko jungo windira ko jungo bindum ɗo jungo windira ha wayni ko jungam go ay jungam go bindi ɗum ɗo ala assalamu alayka ayyuhan nabiyyu ko min tigi windire ndani jungam. wa rahmatullahi wa barakatuhu ko jungam mi windiri ndani. wona jiide nane on kollama ɗo ka remana eyi ko kayito bindalam jungam wonɗo wona masinde. assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. anne binda wayani anne binda ha wayani yooɗa kala jiiɗo ɗum welto wana assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. windana ɗimmire nde nanɗon jange mbawe hankadi noon jalton e majjere nde mbason haalde ko sellani hankadi on ji bindi ɗi on jangi bindi ɗi wadde jange ko winda e bindi he assalamu alayka ayyuhan nabiyyu kijja kijja ndenina tara assalamu alayka ayyuhan nabiyyu atari wa rahmatullahi wa barakatuhu atari assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu ajanga gasi atara ajanga abo hen kuñeɗa assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu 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 assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu
السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. en gayni en timmini ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañiɗo jangon ɗigga on koola koye mon ƴeewon baawɗo ɗakkoɗon sara makko o holla on o walla on hanji on laawol on yamo saggito on ngaranima oɗo 77 906 14 81 jiya WhatsApp o saggitoɗa walla an jiɗo nadde to WhatsApp to ngara min nanuma toon jangoya toon. Anno mo jeenoko henno jahata ko YouTube binda Dental Dina TV mbaɗa abonné gasi on saha non jenta e jangoɓe kadi jenta e jingoɓe e walloɓe tawdaɗa walle anne wallu fodde ma hoto yow mi ala mi wawa hay batte wawa gollude mi ala mi wawa min so mbi min ngala min mbawa mi gata e moɗon ko jangde nde ko ma cellina ngara binda ñalla hen onon kadi johon dawon keɓon kalmum tan mbaɗen possible ɗon en nandi ceero kay oɗon dawon keɓon kalmum mbaɗen posuji mon kadi ngaɗa kadi jangu kadi hoto ceerno woni ceerno ana ko ceerno tan kaɗɗa e makko ono kaɗɗa ceerno tan ɗum kaɗɗa e makko a ittata kam jungo tan nana e poos tan ɗuggita mbiya ceerno ɗa waltere haaju ma ɗi ceerno ma walle tawi ceerno gongama wallumo omo jangguinma o funtanima o walluma diine ma o funtanima o ñamani jawdi ma e dow mere kollowo mo dewirɗa Allah on jinganima wallima yo Allah jinganen kadi yo Allah wallu en yo Allah sembinen hokken gandal ngal ko jangga en famde heewi faamo ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah yaya li ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina ƴette kuɗi mon karneji mon mbañito ɗon jangon ɗigga on koola koye mon ƴewon bawɗo ɗakkoɗon sara makko o holla on o walla on hanji on laawol on jiya mon walla on noon ndewe numéro he 77 906 14 80 caggitoɗa a saggani ɗum jinmi on jarama salam alhamdulillah.